kala neɗɗo wi an kala bawɗo wonde hen aɗa wawi yimɓe kadi gonɗa newraɗo tew hay so tawi bonno woni haala ɗen ni wadde noon an sa jogui jon armet sana sarsa e galle ma ni ɗuma fuɗɗinaɗe fama jen silla mariame ko jom suudu ma alissa kadi jom suudu ma mariama seeɗan joni min sum joni ha mi nani rewma ɗiɗɗa faygal wallaɓe kiiraka o woni jeew o woni ɓendu o muskala poɗɗono mani e andumi ko allah wi koko neraɗo allah wi min ɗum wulata kadi allah kadi leydi ɗum ha leydi fonnon gonɗo jeewo ko kañum tan alawde kira so yat ayi gam gueɗa min ɗum jeew silla waɗɗani kadi galle ko antiɗen konngol won comportement mo jogoɗɗa tan e rewɓe ma tan hankadi ko boni mi wiyan ko jom suudu ma kadi si ako jom suudu ma haɓe mbiya ni nowli taw waɗa wawi mais min kam ɗo en yo Allah yaafumi noon goɗɗo ko mi cikka ɗum yaaro ana meɗen ni on ceerno yo Allah yaafum sabu aɗum ɗo joni a nawdiɗo ma o natat o yalta ɗum noon tan woni wadde noon il faut ndeɓe Alsan nani haalama kadi kalɗa ko fof mi jaɓi ɗum kadi ɗum de kadi wima gonga ko mesalal mawɗo ne hocca suka ne hocca kadi neɗɗo neɗɗiɗo sa haalna ko gonga tan ɗaɗa ko gonga ni kalɗa fof fof ko gonga en wawi ni no mbiɗa ni jeeyi kuɗɗum yo ko ɗum kuɗɗum eyyi grand boubam komin nodduma jewte haade mi juuloy takkusan nde won noon wonko kewi hanki ko kewi ko ɓuurnanimi te mbaɗanndi kadi ɓuurnanimo nde won noon gila garmi haa ɗo eɗen belti eɗen kalta galle ne weeli gila o kadi ari yante men gila nden mi yine ngakki seeɗa te haala tawɗa mbaɗa haala ka wona hay hunde ko yidde tan no jaam artiri ɗum tahi mi wawi wiide ko wone gonga mi wawi wiide ko wone gonga garɗo fof kaldame mum kono weldini kaldame mum kono jaam artiri ko ɗum tan addinimi haala mbaɗa haala saɗa yiiɗi jaam arta e galle o a waddat hen gonga saɗa yiilo jaam a haalat gonga aɗa yeɗanade joomi an ko kalɗa ko wodani aɗa andi ɗum sa ɓuuri konde fof aɗa haala te an hoorema aɗa andi ko kalta ko wodani min noon hanki ko yalteyam ko sikkan taw ma artema aɗa bettimi sabu mi sikkano mo ɗo
tanamo oɗon neɗɗo sa yi mi waɗiri ni tan mi yiɗano coowo heewa aɗa mi so tawi mi wino tan mi ummima tan wi mariame ko an woni jeew walla mi ummi wi alisa an woni jeew kamɓe mbawi yiɗo ɗum golluɓe mbiya ko oye guuranimi ko gonga noon mariame gadimi resde allah waɗi yihi guine artani kono kam mi seranomi hakkilla mi ɓernami seranoma hen kono caggal mum mi resti oya ɓe mbima ɗemgal ma noon nde namdoma ka wawa ko min kay hukkil ɗemgal wimo ko konko woni la premiére dame ko on conséquence ari joni noon mi yiɗano tan huccide hay goto wiya ko kañum pour goɗɗo wasa sikkude mbaɗa yawi ɗum walla mbaɗa yawi ɗum joni noon ko mbanmi ko mi sikkat noon ko ɗum noon wonanno décision baɗɗo favorable saabu meɓe ngandu kam min mi holliri kamɓe ɗin fof pollu ko ɗum noon tan de nawno kam hen den sila fonnude neɗɗo walla yidde neɗɗo ardi fof ko haalade jomum goto aɗa andi jeewma kañum woni jeewma ɗum ala fof ko bonnat ɗon ko o woni jeew o woni jelle ay wonanke an tan ƴetto décision hoore ma ko woni suuduma wona min wona tulla ala goɗɗo gara wima ko ni jogittuɗa rewma walla ko ni poɗɗa haaldude rewma oɗo responsabilité ko ina fayi kadi janggo ma allah namde holno ndenirɗoɗa ɓesgu ma holno joguirinɗoɗa galle ma wadde noon ɓaɗa yi ha nanɗa e looɓi waw fullude machallah no mbiɗa allah holli ɗon warana kadi kadi waɗi kamɓe fof ɓe jaadi hen yettere ko heddi kono hannde no mbiɗa mi ƴetta responsabilité ja tan mi haala ko ponmi haalde bo mi fawgo fof place mum a jarama miñiraji noon so yiɗini so goɗɗi nafodirta kadi ko mbaɗɗa ko ɗi weeli tawi ko poɗɗa haalande ɗum a haalanta ɗum gonga tan gonga adi gonga wattinto mi wettini no fewi sabu aɗa wawno haalude bedda walla jaharo ɗo ɓiro kalna oɗo ga kalna oɗo ga kono mbaɗen ko kalɗa ko ɗum wonema kadi ko ɗum woodi yettere allah tawde kadi an aɗa yiya kimin jeyatake allah waɗi kadi an aɗa ni dewgal aɗa ni holno debbo jogirte aɗa ni holno rewɓe poti jogirade an kam miñiraki tan ko hen ma resde an enen yo wonmo konnguɗa damal galɗum men wima bisimilla yonti wiyata tan talno allah foddi tan ko nayi kala e paɗɗano min mboɗa farire inchallah sabu mi ala so wona an kadi a partir de hannde kadi e oɗo action mbaɗɗa mi ɓeydimo jagguɗam ya wuur ya wuur mi yettoɗo gunas ɗo Tidiane Thiam ɗo mi ara e jarama moni ɗon fof en junno grand boubou nde won noon kamɓe ñaguji ɗum ko hettere e men ɓeega kadi ko hettere e men enenne kadi kene hettere kette tati so potte galle a ƴeewat tan holno ɓuuri yuɓɓirde ƴeewa tan holno mbawɗa wadde négocié ha ɗum tan jaarumen wona goɗɗum grand boubou goɗɗum ala ɗum noon mbaɗa ñaagui yaafuy no feewi te il faut kadi jaafuɗa kam sa yaafaymi koorka hannde ga mi juulata takusan min de kami juuɗo sabu jomiraɗo sah en tooñat ɗum jafnoɗen ɗum yaafo en saha bani adama e bani adama hono mum kami neɗɗo tan te aduna waɗi komo juulata kono mo juumata ala a wi ka juumɗo yemi yaafe mi yaafere tan te hay so wona haydara koye lewru gorko gonɗen lewru yurmede lewru ɓural mi yaafirmami saabu allah e nelaɗo muɗum kono noon woto wattu ala ko wayni haaɗi woto wattu dokkima ko foti no lewru korka aɗa jooɗi aɗa haala ko wona gonga te an aɗa gonɗa ni ko sustiri wondi ɗo kalannomi nde haqqillo ala e koorka heni susire ɗo kalannomi ɗo kalanno hanko pour yo wel a yoɓat ñalawma de ala min ñande hen kam te sa nandima seremɓe sa ala min kay ɓaɗa yaafmi aɓe kam kalane ko woni hen ko siɗi yoɓa lewru watara yaafmi kam mi wulaari koorka noon yafirmami saabu allah e nelaɗo muɗum tawi tan acceke e futtine wuuri e mboyren mbaɗa e hoorde lewru fof gañmi haalanam ajeke kono wota haalanam boyri futti so mbaɗa nano ɗum tan ɓerdam ɗe ƴeefa hay tudde mbaɗa wawi tudde wone jaam allah yam anje haray an ɗon so koye koorka men mbaɗa añe haray dara mi hebloyo juliya takkosan jon kam ha gara bumam min sa suuranimi
bool waa suurdin yalla suuren tinno suuran tinno suuran yalla suuren dara hebde ɗum yalla suuren enda ko adduno dogen ni saha dattude hay bonnoɓe nana moƴƴita an aɗa wonno e laawol ɓuuraɗa aɗa moƴƴita mbiya enen aɗa naata e cagarte neɗɗo wota fenat hay lewru korka yiɗaka saha noon lewru korka juulɗo tan ko fenata juulɗo fenata juulɗo ñohota ɗum ɗon ko minen arani minen ɗalɓe ɗe